daɗirtuɗaa ɗo wo, ɓe wontay ayɓe ma. Sifa ɓen mi faalaaka, ɓe wadday werduɓe. Sifa ɓen mi faalaaka, gooto ta wernuɓe. Fenaande wadday, ko woni tun senndata. Wano hondu sapporta, ara fuyndu townata. Voilà, e assalamu aleykum wonɓe ndaarde Jama TV, assalamu aleykum kadi anndunooɓe waɗa émission Laaɓa e Poyi. Hannde kadi en hewti ka plateau men ɗo, haray jama no excuse en moƴƴa, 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 moƴƴa noon. Kadi retard on, kon ɗum no wonno, ko invité je men on falno ɗen, ma o tawe, mais laati o heɓi ngantu, o wawata arde ka émission men Laaɓa e Poyi hannde e lundi. Kono ɓay noon en promotino jama on, en waɗa émission on, c'est pour cela que en continue émission on, waɗugol émission Laaɓa e Poyi on, si Allah jaɓi, ha e 23h30 minutes walla 22h30, 23h30, voilà. Parce que ɗon anndi ko saati kon ma yewte no laati. Yara mi salmini neeniraaɓe, baabiraaɓe, bappiraaɓe, soriraaɓe, kotiraaɓe, e kala mo wonɗaa hoore ma, en tout cas, Allah no tagi ko satti e hoore mum, yo Allah yaltin mo hoore jam moƴƴere. Fidèle auditeur e auditrice on fof salminaama, wonaa o ma o. Min inni assalamu aleykum ka Jama TV, Amadou Badiane woni takko an ɗo. Min namo Amadou Badiane, assalamu aleykum. Maaleykum salam, DJ Bella Joli. Assalamu aleykum, la communauté guinéenne wonɓe ndaarude fen ɗo Jama TV. On jaarama, on salminaama. Haɗen kadi ko yaafagol, yaafinagol kadi e mo moƴƴe, comme no DJ Bella woliri ni. C'est-à-dire, men enen fof hiɗen fottanno invitugol un responsable ka culture guinéen, un responsable kadi ka société guinéen. O laɓɓinan en ɗo piiji buy, yewtiden e makko, o humpita en ko humpanoɗen télé makko, mais malheureusement que, kono ɓe wiyta noon, a wowlay ɗo faala waɗgol huunde, kono ko Allah lan ɗon anndi ko honno waɗata. Donc, Dieu a décidé autrement, o wawaali hettaade hannde, prochainement, inchallah. Voilà, merci beaucoup Amadou Badiane, l'homme fort, l'homme de nouvelle génération. Donc, le PDG de nouvelle génération. Haray hannde, comme no wirɗa noon, ko DJ Diallo wonno invité men on ka plateau men, ka émission men Laaɓa e Poyi. Mais o heɓi ngantu moolanaɗo tawata o wawaali hewdude ka émission men ɗo. Renvoyé ɗen émission on ha e lundi prochain, si Allah ɗon ɗum jaɓi. Haray kanko tigi ko wi kon, o waɗa vidéo spécial, o affiche moƴƴina ɗon, o lansa mo moƴƴa pour anndintingol jama on tun, o excuse o kadi ko woni hannde o hewtaali ka émission men ɗo kon. C'est pour cela ɓay o yewti en, o excuse ke, o wi ɗi piiji ɗin fof, en wata wolde piiji ɗin fof ha o hewta. Ko si tawno wala o wanno ko waɗa ɗe yontere hannde kon, appel téléphone o notaaki, waawe rewde kadi waɗe rewde ɗon, parce que laawol mum no woodi. Mais hara yo jama on excuse men très fort. E ɓe yi affiche on publiama, story ji waɗama ka page télé on e hoore mum, affiche on e publiama. Mais o waawali hewtude parce que o heɓi ngantu seeɗa on, na noon nawnaare kadi na mayde. Mais nan hiɗon anndi no woodi ko si tawi tun a jokke goɗɗum, goɗɗum jokke ma, ko ya eto ko jogi ma kon accita ma. Donc si nanga ko jogiɗa kon. Amadou Badiane, haray kon ɗum wawete yewde jama on hannde. Mi anndintina ma tun Baba Samba, un artiste reggae man guinéen, dancehall, o waɗa e piiji ɗin fof, on no feƴƴini Mali Bamako. Donc haray avant tout d'abord en muññintini jama on fop, wona o ma o. Donc si tawi en feƴƴiwi ɗon, arten e deuxième partie men on, wawen yewde piiji buy ka émission men Laaɓa e Poyi. Ouais, Bella, merci. Effectivement, hannde kala wonɗo e culture guinéen, kala kadi wonɗo e consomme de la musique guinéenne, haray vraiment hannde enen fof ɗen heɓi ko wiyetee kon mettendi, parce que bon, hannde Baba Samba, c'est un jeune mo nganndanɗaa hoore ma, hari himo relevude un défi musical guinéen o. Mais Allah wala no ƴettitiimo hannde hankin jemma, o feƴƴini, donc o feƴƴini ɗon e Mali, Bamako. Hari mo nawni, mais ko nawnaare seeɗa ni. Allah wala ɗon nawnaare nden naɓori mo ɗon, donc en waawata tun waɗgol huunde, sina innugol nos sincères condoléances à sa famille, à toutes les personnes, anndaa hoore ma, hiɓe golludude hade e Baba Samba, ka musique on, hors de la musique, hade ko des équipes, innaɓe tun yo ɓe muñ, yo ɓe yaafo, yo ɓe muñño. En tout cas, nos sincères condoléances à toute la famille Baba Samba, et aussi à toute la famille musique de la Guinée. Mais Bella, c'est vraiment désolant. Hannde si a yii Baba Samba, o feƴƴini ton e Mali Bamako, tawata ko e ɓe ɓe embarquay fure on e hoore mabbana on fii artirgol Guinée Conakry. Vraiment, c'est désolant en tant qu'un artiste, wona warma représenter la Guinée partout, waɗi fii piiji ɗin fof, fii yo Guinée, musique Guinée on avance u. Hannde ko on ɗon feƴƴinta, tawata ɓe waɗay fure on e mabbana on, ɓe embarque mo dow fii artingol mo Conakry. Vraiment, c'est désolant, franchement. Amadou Badian, ko woni la Guinée kon no hulɓini. Ministre de la culture on, mi sikkaama waɗde rôle makko on. Même les artistes guinéens wonɓe la Guinée ɓen wiiɓe no woodi association des artistes guinéens, laamiiɓe artiste ɓen ɓe waɗaali ka ɓe duwa waɗde kon. Vraiment ko zéro ɓe waɗi ɗon. Mais si na ɗum, hannde si Baba Samba feƴƴini, hara ko artiste waɗe ɗo urbain gooto, par exemple, urbain gooto no waawi ƴetde, ɓe ƴetta Baba Samba, ɓe waɗa e vol, ɓe artira mo Conakry, artiste ɓe yaha accueilla Baba Samba, ɓe surra mo. Parce que man ko ɗum ɗon duwa. Mais vraiment, enen ka woni ka men kon no hulɓini. Je ne sais pas, est-ce que ko nawnaare naɓuno Baba Samba Mali Bamako, walla Baba Samba ko haaju mum naɓuno ɗum Mali Bamako, nawnaare hewtimo toon o feƴƴini? Déjà, Baba Samba himo signé e structure wiyeteeɗo Benedi Record depuis 2011. Ouais. Ko ɗon, on ɗon structure o tawa. Ko ɗon kadi structure o yaltiniri album makko wiyeteeɗo Allah Sembe. Allah Sembe, ouais. En 2011. Donc, on ɗon structure, ko kanko e Baba Samba wonno e golludude haa no feƴƴiniri ni. Avant la jaɓaade ma question ma o. Donc, ɓe gollidi ensemble. Benedi Record, alaa mo anndaa Benedi Record. Non, en Guinée. Ouais, ouais. Alaa kadi mo anndaa Benedi Record, mo anndanɗaa hoore ma ɓe waɗay vraiment tout ce qui est musical. Ouais. Donc, ɓe heɓi nden ɗon fatunde. La moindre des choses, c'était quoi aujourd'hui? C'était de prendre en charge les cadavres. Mo anndanɗaa hoore ma woni fure on. Ɓe waawa waɗde répatrier fure on officiellement et aussi professionnellement, hara ɓe rewnay mo ka vol, o jippo Conakry, parce que ko feƴƴinɗo wona artirede. E hoore kadi wona petit quelqu'un. Wona na kadi petit artiste. Voilà. Mais embarque fure on, vraiment e mabbada on, e mabbana, tawa ko ɓe haɓɓu blangar ɗum ka waali ɗon. Ɓe tira ɗon photoje, ɗum publié partout dans le monde, fof yiya. C'est vraiment désolant en tant qu'un artiste qui a fait toute sa carrière musicale en Guinée, qui s'est battu pour que la musique urbaine guinéenne puisse avancer en avant. Donc, hay so ko Benedi Record tun ina wawno ƴettugol en charge cadavre on arta Conakry, ka aéroport Sékou Touré ya. Jama on vraiment ara, ɓe récupéra corps on dans la dignité, dans le respect, dans aussi de respecter l'artiste, son image, respecter aussi ses fans, respecter tout ce qu'ils font et tout ce qu'ils faisaient aussi de la musique urbaine. C'était ça la réalité exacte. D'accord. Maintenant, Baba Samba, o yehi Mali Bamako, ko golle makko professionnellement naɓunomo Mali Bamako. D'accord. Après, mo nawni toon. Bus no yiide noon, ata ko mo nawni mo yehi toon. Voilà, non, voilà. Ko golle professionnel makko naɓunomo Mali Bamako. D'ailleurs, ça, o nawnaali ko juuti. Mo nawnaali ko juuti, parce que ɗo anndi kadi Guinée hiɓe mari habitude gooto woni honnu, ɓe golliday ɗo e artiste jo à un certain moment. On nawna tun, ɓe accita mo. Ouais. Tant que artiste jo on feƴƴinaali, malla tant que artiste jo on nawnaali haa nawnaare nden vraiment, jooni hay kanko, hay famille makko on annida e makko, a yiyata initiative gooto no waɗee. A yiyata hay fus no waɗee comme démarche. Sa yii tun ɓe publie on tigi ka internet, il faut savoir que hay famille makko on hoore mum aanidi e makko. Si noon ɓe ara ɗon ɓe inna, ɓe jooni ɓe ari wallugol mo. Ouais. C'est ça un médecin après la mort. Voilà, donc, ouais. Il faut que jama on respecte d'abord l'artiste, respecter son image, respecter aussi so tawi kono wonno des collègues de travail. Anndi kono woni collègue de travail, so on tigi no selli, hiɗon wondi. Si on nawni kadi, an mo nawna on, ko ono wonduno hanki. Wondon kadi. Vraiment, appuya on tigi. Ouais. Ɓeru ko wawɗa kon. Kono ɓeru ko wawɗa kon. Avec toute ta force. C'est ça. Ouais. Mais si on tigi nawni, a jokki ciifum ma, ciifum ko doguɗeɗa hanki kon, ko noon wonɗa ciifum kadi ɗa dogude, accita on tigi. Tant que on tigi yahaali haa seɓiti, haa seɓiti, ara noon jooni, en faisant semblant de dire, ara tampitagol on tigi. C'est pas ça une humaine. C'est pas ça une personne. Je suis vraiment désolé de le dire, mais les artistes guinéens souffrent, surtout si yehi haa tawi ɓe alaa hay fuy. Surtout si yehi haa tawi vraiment hannde alaa dépense ba, alaa ko ɓe ñaama, walla alaa ko ɓe wallitora fayi maɓɓe on. Les artistes guinéens souffrent, Bella, que ça doit changer. Il faut que les responsables, surtout les ministres de la culture, il faut que ɓe créa budget mandaɗa hoore ma, au moins ko budget social. Social, par exemple, s'il y a un artiste qui est en danger, qui est malade, ou bien qui a besoin d'un projet, réaliser un projet, par exemple, ɓe ara à l'appui avec ce budget-là. D'accord. Mais ça, y a pas. Ok. Donc, mo ɓe no jokki, no ɓe e hoore mananko mum, si a ala, tant pis quoi. Social, jokkere en ɗa woni ala. Mais avant tout d'abord, mi nani ɗo ina ɗo joni ɗa aray ɓe ministre de la culture doit idde fonds pour que wallito artiste guinéen ɓen. Mais mi nani ɗo le président Doumbouya ittu 2 milliards francs guinéen jonniɗi DJ Oudi e, comment dirais-je, e Eli Kamano. Mais laati kamɓe ɗon woɓe wadde projet mo annduɗa hoore ma hara artiste o fof e yi'ay hoore mum nder ton. Mais ça n'a pas été, manam ɓe ƴetti mbuɗɗin ɓe ñaami fewndo DJ Oudi e, comment dirais-je, e kanko Eli Kamano, ko on problème woni hakkunde maɓɓe. Ha Mamad Togo hannde o waɗi on vidéo ɗon, o wi ɓe artira e mbuɗɗin parce que ɓe duwaka ñamude ɗi. Non, c'est-à-dire, DJ Oudi, kañum e Eli Kamano, c'est un peu différent. Ouais. Kono honno? Eli Kamano ko kanko initie heɓi projet mo anndanɗa hoore ma, ko projet, maanaam ko récoltugol des fonds. Ɗaɓɓutugol, ɗaɓɓugol, adda ɗa mbuuko, ɗa mbuuko e mottindira, ñawnda nawnuɓe, par exemple. Kanko ko on ɗon initiative o ƴettiri. O ƴetti, o formi projet on ha o gayni. Ɓay o formi projet on ha o gayni, tawi projet on noon ko ma o nodda des artistes responsables, aɗa hoore ma vraiment, si ɓe impliqué affaire on, jama on waway notade sabu image maɓɓe on. Ouais. Jama on ko waway notade sabu on tigi hino tawa e oɗo événement. O noddi noon DJ Oudi. Oudi. O DJ Oudi le premier manduɗen on fof. O waɗi mo présenté projet on. DJ Oudi e wi makko, o wi projet on ko projet noble, maanaam ko projet mandanɗa hoore ma moƴƴuɗo. Ko moƴƴuɗo, ouais, intéressant, ouais, pour la communauté guinéenne. Ouais. On ɗon projet min jarra sah ila miijito. Fi tawete e mum. Voilà. Kadi fi holgo mi tawete e mum, mi ƴetta e studio an on. Mi waɗa en charge. Ouais. Mi waɗa en charge e artiste ɓe taweteɓe ka événement ɓe fof, ɓe ara kay studio an ɗo, enregistré on single on ɗo. Ay 1 franc yoɓetake. D'accord. On faami? Joni ɓe fuɗɗi pilotugol affaire o. Ouais. Non, Eli Kamano windi ka page Facebook mum, himo faala cinq personnes, ɓe anndanɗa hoore ma, ɓe wawa mo tambitade e projet o. Parce que hannde kamɓe fof ɓe jooɗino ɓe ñaawi. O windi ka page Facebook makko mo faala cinq personnes, ɓe anndanɗa hoore ma, ɓe ara ɓe pilota projet o, ɓe walla mo, ɓe tambito mo fiyo projet o ɗo réussir. Ɓayro ɓe démarri affaire o, ɓe ari kay studio Oudi le premier. Kanko Eli Kamano, Oudi premier, beaucoup des artistes, e Petit Kandiaye, ɓe fof ɓe tawa e projet o. Ouais. Joni noon, ɓay projet on fuɗɗike pilotede. Ha joni Guinée on fuɗɗike accutude hakkille maɓɓe e projet mo Eli Kamano initie on. Après, Eli Kamano waɗa recevoir. Ay, ka palais. Ka palais par Mamadi Doumbouya, président CNRD. O recevi Doumbouya. Ouais. Joni noon ko watta recevoir Doumbouya, kanko e Oudi ɓe yaadani. O wolanali kadi Oudi, o ndema président, ouais, no waɗa la recevoir. Ouais. O yehi, o yiidi e président. Oudi kadi wowlana Eli Kamano yahi yiidi e président. On sumati Oudi kay noddi Eli Kamano. Eli Kamano notaki. E wi makko kanko Oudi. Ouais. O windani Eli Kamano message. O nimo, mi humpitike a yiidi e président. Mais mi sikkuno en yaaday au moins yiiden e président. E ɓay kantu yehi kantu ko projet ma kadi. Y a pas de souci. On continue le projet. Ouais. Ɓe continue projet on. Jaka noon ko Eli Kamano yawno toon ka Doumbouya. Doumbouya fandimo on ɗon enveloppe. Enveloppe mo 2 milliards. Donc, fandimo enveloppe on. Ɓay fandike mo enveloppe on fii projet on, yo projet on réussisu. Kanko kadi o ari, o wowlanaali ɓe, o jonnama enveloppe 2 milliards walla 1 milliard. No, 2 milliards, parce que kanko men, a faami, woodi ko yewti hannde ka débat. Voilà. Voilà. Ɓay noon o arti, projet on continua. Ouais. Ɓe continue projet on. Andi kono déjà de haala kan. Ko Eli Kamano invita e télé ton. O memmini ɗon noon bruit on. uddi kadi premier kadi waɗi réponse. Waɗi réponse ka téléphone. O wi hilan andi projet o no fuɗɗi ha no haaɗiri noon. Ɓay noon projet o yehi ha clôture. Eyyi, mi kupama. Ko Mamadou Tog. Ɓay andi Eli Kamano yehi ka Mamadi Doumbouya. Hendi 3, 2 milliards. Mama andi Eli Kamano, c'est kanko woni le président comédien guinéen o. Mamadou Tog. Mamadou Tog. En même temps, le président des artistes guinéens. Mo tawa kadi ka CNT. Ko kanko kadi mo tawa ka CNT. Joni noon ɓay ko woni kanko culture o ɓoy ƴoggi. O Eli Kamano iw toon tun, Doumbouya noddi Mamadi Doumbouya, e Tog. Wimo mi réservé ni Eli Kamano tan e tan e tan projet on tambitemo. Woodi ko mi waɗi e makko. Tun oya Mamadou Tog solon e wi makko ka, o wi, "Ah, monsieur le président, a duwanoka réserve de Eli Kamano tun e jonnamo mbuuɗi." O wi, "Je le remis 2 milliards pour que soutenugol nawnuɓe ɓen e handicapé ɓen e fayɓe ɓen." O wi ko ɗon projet Eli Kamano addi. Joni noon woni e nder ɗen balɗon woni Mamadou Tog nanali affaire ji ɗin, donc fuɗɗa ɗum annade, o yalti. O noddi Udi. O inni o andi Udi e oya ñaami mbuuɗi Guinée ɗi artiste fof okka, kanko rewri ɗon. O inni ko artiste en fof okka ɗi. Donc ɓe ñaami mbuuɗi, ɓe yaltinay ɗi. O waɗi on vidéo. Waɗugo makko on vidéo, Udi noddi mo. Udi wi kañum ko ni e ni e ni e ni andiri projet o. O wi o nodda Eli Kamano. Après noon Eli Kamano ɓay Mamadou Tog waɗi on vidéo, Eli Kamano noon invita. Pour yo kanko yo laɓɓin, comme le émission men laaɓay po yo laɓɓini, ko Mamadou Tog woni waɗande vidéo kon. A faami? Ko ɗum ɗon hannde addi débat maɓɓe on bimbi woni Sonko. Ha Eli Kamano wi si Udi jooɗaaki ɓe waɗa face à face, o yalta ka studio. On sey Udi ƴetti téléphone mum on noddi ka télé ɗon direct. Ɓe haaldi samedi arowo ɗo, ɓe waɗa e face à face, ɓe laɓɓina jama on ko honɗum, ko honno affaire ji ɗi woniri. Non, déjà ɓe waɗi face à face hannde. D'accord. Hannde ɓe waɗno face à face on e télé goo toon. Ɓe yewti fimo. Maintenant, no ɓay noon projet o jeeni pilotama ha hewti fin. Kanko Eli Kamano, o waɗi e enveloppe 10 millions de francs, 10 millions francs Guinée. O noddi Petit Kandia. O immini Petit Kandia, yaw yiida e Udi le premier. O jonna mo on ɗon 10 millions. La ilaha illallah. Petit Kandia, o ari, o noddi Udi. O wiya, "Grand, Eli Kamano ino nelilan e ma. Joni, kono no yiidirten?" Ɓe yiidi, o ƴetti enveloppe on, o jonni mo, kono ɗo Eli jonni mi, yo mi hewtu e ma. Udi le premier kay nodditi Eli Kamano. On ni dès le départ, mi haalaneno, projet o mi faalaka 1 franc e mum. O randi mo 10 millions o. Jooni noon, e de on ɗon 2 milliards mo Eli Kamano jonnano, o distribue mbuɗɗi woɓɓe goo 2 millions franc Guinée, woɓɓe 4 millions, woɓɓe 5 millions, woɓɓe 10 millions. Kamɓe artiste ɓe tawanooɓe ɗen, tawanooɓe ka événement ɓe. Donc, ko ɗon o répartiri mbuɗɗin, ɗi o ɗi o anni ɗi. Ɗi o jonnaɗi. Ah, ɗi o anni ɗi anndanɗaa hoore ma rewi e junngo makko. O anni kadi jonnugol jama o. O anndina ɓe hi président Doumbouya waɗano recevoir. Mais ko ɗum ɗo, e mais ɗum ɗo projet o, projet o wiya ɗum Badiane. Ah. Mais projet mo waɗi o say ko noon. Wiya projet o, wiya ɗum. Mais ko noon kanko Eli Kamano. Non, mais attends. Mais donc, il est devenu nulard. Non, non, kanko Eli, il fallait pas faire ça. Kanko Eli Kamano ko noon kanko o gerdi, au fait. Donc, tu vois, en tant que toi, est-ce que projet on ko noon doit yarude? Parce que o wi'i kanko ko yo yahu, yo jama on tambito mo, o tambito nawnuɓe. Toon o doit. Ka yahu ka o ɓiɗɗa ndaara nawnuɓe ɓen. Hi? Ndaara ko honɗum mari, ɓe mari souci e mum. Si ko opérateur opéra ɓe. O yoɓa ɓe opéré. Si ko lekki ɓe sonde ɓe jooda ɓe lekki. Handicapé ɓen okkora ɓe. Mais c'est pas le distribuer ko artiste ɓe ɓe anndano ma ko ɓen woni yimoɓe ɓen. Donc, où est le projet? C'est un faux projet. Non, déjà ka lancement projet makko on, o wi no mo faala 10 personnes. Ɓe anndanɗaa hoore ma on no projet makko o ñawnday ɓe. Ɓay ɗon o lanci ɗum ɗon, o heɓi 15 personnes. Jooni e nder wi Udi premier, Udi premier wi e nder ɓen ɗon 15 personnes ɓe, kanko mo anndi toon ɗiɗo haa tato mo anndanɗaa hoore ma, kaka famille Eli ɓe tawa. Est-ce que a faami? C'était n'importe quoi, vraiment. Tant Eli Kamano dal jooni ngurdam makko ɗan, ko wonugol président de république, haa gayna alaa hay caution, e wonugol ka tawegol ka ɗuma, tawata ko jama kadi werti jonnamo ɗon, ɗin ɗon ɓe o waɗa ɓe à côté. O initiata kadi hunde nde annda hoore ma jama fof ko ɗum yiɗi, o ɗum ɗon kadi ta ko no ñaamre. C'est un peu gauche, vraiment, Eli Kamano, c'est quelqu'un, mais sikkuno ko révolutionnaire jo ja, o si, mais non, attends, o si jonnama leydi, comment on va faire maintenant? La Guinée, vraiment, hara ko jeune ɓe révolutionnaire ɓe woni wadde ɗi sifa ɗi piiji. Allez, affiche numéro téléphone on, 78 116 82 38, 78 116 82. Donc, miɗo anndi jama on habbi en ka émission men, Laaɓa e Poyi. D'accord. Assalamu aleykum. Eyi, salaam, on jaaraama toon. Hiɗon e jam? Jam ɗum no golle no yaa seeɗa. Hiɗon nodda men honto ɗon, inne honno? Mbeɗa noddude on inni Bentali. Ah, Bentali, hiɗon e jam? Santu naala toon fof. Alhamdulillahi. Meɗen heɗi on kikiɗe ɗo, aha. Awa, no waajibi on heɓitike waajibi ko waɗi ko. Ah, muññaama, muññaama. Awa, on toraama yo Allah ko sabi Allah. Yallama, yallama. Min nodduno pour anndugol information ji ɗi mbayi min yii ɗum ɗon ko télé ɗo, min noddo min hiwro on. D'accord. Ay ɗum ɗo ko fof heɓi ɗum ɗo. Way, vraiment, ɗum ɗo ko en fof heɓi ɗum ɗo. Ah. Way. Ah, mi yilto e mon ɗo si ɓuri seeɗa. Ok, merci beaucoup. Merci beaucoup. Hara en salmini ɓe Bentali ɓen, e premier auditeur. Hara 78 116 82 38. Faalaɗo participe ɗo, ɗon anndi Eli Kamano no, ɗon, pardon, Baba Samba woni ko feƴƴini, jeune artiste guinéen, e kanko yimi goroje ɗen, et tout ça. Mais avant yewa ɗum ɗon, e mi sikki ka régime waɗna en clip, e wawen darde ɗum. En attendant d'abord, soit que, bon, Baba Samba, Allah yirno mo yaafo, mais on va suivre d'abord clip Baba Samba, arten ka plateau men, e Laaɓa e Poyi. Mais ƴetten taw goɗɗo ka ligne. Allo? Allo, ay, on no e grand John? Nala to nday jang? Martude seeɗa. Alhamdulillah. Ok, ko no fewndi journée o? Saba, alhamdulillah, no muñi. Innde ma, yettoore? Diallo Ama Julde Kindiya. Diallo Ama Julde Kindiya, aɗa nodda mi on to? Miɗen nodda on Grand Yoff. Grand Yoff, ɓe salmini ɓe Grand Yoff ɓen fof. Haray on weltanaama. Hannde men weeti bimbi men nani ɗum Baba Samba. Centre de Guinée, culture Guinée on kadi, Pullo Fuuta on kadi. Anndanno hoore ma ko grand waɗɗo cool kadi quoi. D'accord. Centre ɓe ɓen fof no waɗi cool, kono kan kadi, bon, mo bokki e waɗɓe cool ɓen. Haray meɗen weltani. D'accord. Ɓe fof meɗen weltani on. Torike mo kala ko yarlo mo yaafo mo quoi. Allahumma amin. Haray famille on kadi, haray toujours, meɗen toriɓe yo ɓe yarlo mo, ɓe yaafo mo, tagaaɗo ko ñeddude ni, alaa mo rewata e ɗum ɗo. D'accord. Haray toujours ɗo weltondirani. D'accord, y a pas de problème. Haray, merci beaucoup. Merci beaucoup, 78 116 82 38. Clip, s'il vous plaît, Baba Samba, ka régime, pour jama on anda, ɓe anda no Baba Samba, ɓen ko hombo inete Baba Samba. Donc, mais c'est un peu gauche, fure makko no arde non Conakry. Mais bon, malheureusement, en ala, en ala, en ala, en ala, voilà, c'est ça. Régime, sa waɗi prêt, addanan clip Baba Samba. Wawe. Merci beaucoup. E ko inte Baba Samba. Baba Samba non, hiɗon andi fewndo. Himo, en tout cas, o feƴƴini, yo Allah hirno mo yaafo, yaafodamo e yaafaɓe. En salmini e famille makko on fop, artiste guinéen on fop kadi, wonɓe heɗa ndarude ɓen, andunoɓe ɓen kadi, en salmini ɗum. Eyi, haray tigi tigi on, Badiane, en yi kono ɗaɓɓitiɗen ni, fure on ni, ko e sept place adda. Donc, mais en ala choix, en ala jimi. Acca, ƴetten goɗɗo ka ligne. Allo? Oui, salamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Jebela. Naam. Alpha Ba Mali, ha Colobane. Grand Alpha Ba Mali. Way, mi salmini, no wayi, ɗa e jam? Kono wayi, Grand Alpha, ɗa e jam? Sa no yaɗa seeɗa, ange ñongoji ma moƴƴi. Na? Min ni ɗa e jam, ange ñongoji ma moƴƴi. Ɗabaɗi. Alhamdulillah, alhamdulillah. So min ni hari ko hamnano ma, parce que hannde niɓɓi trop hannde, ko hamnano ma suuɗa no quoi. Wallahi Azim, hannde ko andi ko invité jo amen on niɓɓi, donc o heɓi ngantum seeɗa, ko ɗum waɗi. Yaafe nani? Non, yo yaafe, yaafe ko goto, inchallah. Mi andi so tawi naɗum ndu ɗan jara ɓe nanta, inchallah. Ala problème, so Allah jaɓi. Way haray, feƴƴi ɗum haray, travers la. D'accord. Yo Allah fewno yaafa, yaafa ko yaafa ɓen kadi, yo Allah yaafa ko yaafa. Allahumma amin. Eyi, no wayi, mi waɗi seeɗa. Merci, Grand Alpha, mi weltike nani. Non, ala bana ko goto, inchallah. Ko goto, inchallah jaɓi. Noddan ko mi yamde arde. Merci beaucoup. Sabu fiiɗo yam seeɗa. Alhamdulillah, nani. Yo sara, mi salmini invité ma o. D'accord. Haray ko goto, inchallah. Ok, inchallah, koye gotum. Eyi, ko sori ma ɗon Alpha Jodara. Ok, Alpha Jodara, d'accord. Encore, ɗaɗi ko ɗon. D'accord, ala problème. Ok, ok, min okka ɗon haray ɓe nga Mariam Ba. Ɓiɗɗam Aissatou Ba. Aha. Ɓiɓɓe amen fof kala wonɗo e droit de émission, kala sodde tan Guinée, hara mi salmini, mi lannditimo e jam, hara min miɗo e jam. D'accord. Eyi, hara mi ardo ka hiwrogol, mi salmingol, mi hiwro ɗon invité mo moƴƴina, hara e lokko wonde jam, ɗum ɗum aduna lan kam. Merci, Mister Alpha Malik, depuis Colobane. Eyi. Mi salmini famille o fof nani. Eyi, haaldi kam gotum, inchallah. Koye gotum, koye gotum, koye gotum. Jama on gatoje ɗen ɓe haɓɓiti, ɓe ñaama e nder anniversaire on yewtali. Inchallah, Allah jaɓi, inchallah. E nder Allah ballo. Ah, wallahi. So Allah jaɓi, inchallah, a yiyayla ko feewi. Inchallah, inchallah, inchallah. O ñaama ɗi, Allah jaɓi, inchallah. Il y a pas de problème, grand. Ouais, merci beaucoup. Merci, Mister Alpha, d'accord. Inchallah, merci, beltike buy. Ok, d'accord. Merci. Merci beaucoup, Grand Alpha depuis Colobane. Salminen ɓeyngu makko e famille makko fof, ɓe fof salminama. Badiane. Ouais. Hiɗa anndi noon hannde ko laaɓa e poy ni, kono anndi mo duwaɗen waɗde laaɓa e poy on ko yontere hannde jontuɗen mo programme. O jonniti hen kadi programme, il s'agit DJ Diallo. Mo anndanɗaa hoore ma o ɗum. En wino, voilà, en wino waɗa DJ Diallo e Ceerno Bari, mais laati en noddi Ceerno Bari. Acca, ƴetten goɗɗo ka ligne. Allo? Ka a noddan ɗon Ceerno Bari, a hendaaki mo ka kon no woniri ɗon. Ɓay ma yewten ɗum ɗon. No telen Ceerno Bari on. En programme e émission kana na rama ko spécial Ceerno Bari. D'accord. Ɓay no bus wini haray grand John. Voilà, moy loolu. Mais en tout cas, en waɗay devoir men on en tant que makko kotirawo men. Non, mais attends, attends, Badiane. Cende ɗen fof. Attends, min no woodi ko anndi migoy. Mo wiɗa Ceerno Bari yara émission, ɓeyna Ceerno Bari yarata. Acca, ƴetten goɗɗo ka ligne d'abord. Ɓeyna Ceerno Bari jaɓata argol. Pourquoi? En tout cas, enen on en anndal to, parce que en invitali mo to. D'accord. Ɓay ɗon en créé yoɗo émission. En invité mo, enen kay ndaaren ko honno wata wonirde, inchallah. Ok. C'est-à-dire, feuille de route on ko honɗum? E ngal, men ko DJ ɓen, menen les animateurs, surtout les anciens animateurs. Parce que ko golle moƴƴe men waɗi, si payi ko eno jokki, ala golle bonɗe men waɗi, si payi ko eno acciti, ça va savoir laaɓay poy, ɗum kay laaɓay ka Jama TV ɗo. Jooni noon, Adra prépare, Diaw prépare. Déjà, Diaw arino ɗo première fois. Diaw prépare encore une fois. E si Diaw iwi, Adra, Ceerno Bari, DJ AMD, Junior, donc DJ Layba encore, parce que jooni DJ on c'est trop. DJ Yaya, tout le monde, en acca gooto, ka laaɓa e poy ɗo e moƴƴinay, parce que ma laaɓana en poy, ko honɗum waɗi bonni la culture guinéen on ɗo. Ko enen DJ ɓen, o way. Ko noon artiste ɓen noon, ƴetten goɗɗo ka ligne. Allo? Allo, assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi. DJ Bela, on jaaraama de. Nala toon, hiɗon e jam? Yettude Allah, nala toon kadi hiɗon e jam? Wallahi meɗen e jam, meɗen muññi. Ko honto on ɗo men nodde ɗo maake honno? Ko Paykum Fulawa depuis zone de capitale. Min hay min ko mi Paykum Fulawa. Awa, gasi ɗon, awa, ɗon alaa problème. Paykum Fulawa depuis zone de captage, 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 voilà. Eyi, haray nan hiwro kadi ɗon ɓe invité ji man no kadi may ono fof mi wawi kippu Jama TV, haray mi salmini on ono fof, mi accaali hay gooto. D'accord. Salmini haray wonɓe ndaarde, e wonɓe noddude fof. D'accord. Eyi, haray, merci beaucoup. Merci beaucoup, Paykum Fulawa. Donc, haray en salmini Paykum Fulawa kadi depuis zone de captage, kanko ɗo salminaama. Salminen kadi président Malal Bari Bantingel, fewndo mo ndaarde émission on. E salminen kadi Safiyatou Malal Bari Bantingel, kanko ɗo salminaama. Salminen le président jeunesse Moyen Guinée on. Salminen président Moyen Guinée on, le président de haut conseil à l'étranger salminaama. Cadre ɓen fof dal, kala mo ɗaaro man to ka ndaarde Jama TV, ka page Facebook hannde noon no yetta show. Hay so ɗaɓɓitaali toon, men naɓaali toon taho, parce que yetto soɓɓe no jogii men page Facebook Jama TV on, kono noon ɓe accitay mo. Acca, salminen Ceerno Bari, karamokooɓe moolanaaɓe wiyeteeɓe Ceerno Bari jooma Fat Fat, ƴetten goɗɗo ka ligne. Salamu aleykum. Allo? Voilà, karamoko Ceerno Bari, wiyeteeɓe Ceerno Bari, jooma Fat Fat, wonɓe cité Djily Mbaye, Yoff, ka Fass Armée ɗon. En tout cas, Ɓe gayna golle maɓɓe ɗen, ɓay ko en wowlu goonga. Ƴetten goɗɗo ka ligne kadi. Allo? Allo, assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi. Min tawi ko Fulaaru seeɗa. Mi nanaali. Eyi, haray mbiɗen ko haala fiiro mo Baba Samba Mayɗo, haray kadi vraiment men nani o noon, haray yo Allah toon e yaafo. Allahumma amin. Yurmi ha wallahi, on naaki Allah fii tigi on, haray ƴetto ɓay makko fof to rammi Allah ko, e kala wonɗo annunooɗo mo e wanndaamo, naaki fii tigi on. Ino waɗana mo du'a toujours. D'accord. Eyi, haray mi salmini kadi on, vraiment, ha jooni haray mi fani hokka ɗum son soy kon keso on, o yalti, mi anndaa ko hannde na ko hanki. Hombo ni, son hombo? Sayfo, Sayfo, kañum e boyji sénégalais jo mo yimin ɗo. D'accord. Sayfo no jaɓa. Eyi, haray nan habdima sénégalais na hokka ɗo ronde, kamɓe fof. Il y a pas de problème. Eyi, merci. Haray DJ Diallo kadi min yiyaani. No, DJ Diallo, on yiyay mo yontere hannde, nani? Awa, inchallah. Si Allah laaɓay ko haray tigi, e faala laɓɓinan, haray gooto. D'accord, miɗo anndi ɗon haɓɓi émission laaɓay poy, kono on yiyay Diallo yontere hannde, si Allah jaɓi. Inchallah, merci. Merci beaucoup. Jaaraama, Allah ko waalo jam. 78 116 82 38. Ko ɗum samda Kouyaté depuis Fass. Bafodé depuis Fass, Balde depuis Fass, salminaama, parce que goreeɓe ko accitaaɓe, walla ko wakkitaaɓe. Salminen kadi Balde, le boss depuis Grand Yoff. Kanko ɗo salminaama, Kaba Sangareji, Mamadou Saliou Sangareji, he, tout le monde, hein. Jarruga, acca, ƴetten goɗɗo ka ligne. Allo? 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 Merci beaucoup, Badiane. Kon ɗum marɗa ko ɓeyta ɗo fewndo, wawen continude émission on, parce que ɗa anndi, sen tewtike auditeur ɓen ɗo, voilà, ayi. Donc, 78 116 82 38. Allo? Salamu aleykum. Wa aleykum salam. Ay, Ceerno Bari. An noon, an noon, a majji few. Allo, Jije Bela. Naam. Nala toon? Hiɗa e jam? Mi yaade seeɗa. Alhamdulillah. Alay ko Yero Juma, depuis Faro. Yero Juma Faro. Bullere. Bullere. Ka Juma Faro en. Kono way? Nala toon? Kaw Juma Faro. Ah. Anndi menen meɗen anndi ɗon seeɗa. Ah, ko menen kadi ko ɗon men jeya. Ka pooɗaaru makko ɗon. Wallahi. Menen kadi ko ɗon men janndi. Kono ɗa anndi Aliou Faro? Ah, ko turawa men. Mi salminiima. Awa. Non, kono fewndi toon? Ah, meɗen jooɗori ɗo e Fass. Merci beaucoup, mi weltanike on fop. Ah, hara meɗen hiwro ma ɗon. Merci. Ay, miɗo faalama lamnaade ɗon son gooto. Lan heɗi ma, Yero. Mi hokkana sorti San Faro on fof. D'accord. E ndalanami ɗon gonga ɓeya o son clip mo o yawtinɗa ɗo jooni. Ah, Baba Samba. Baba Samba, Allah hinnu mo yaafo mo. Yo, est-ce a ɗaɓɓata goɗɗo goo ɓay en feƴƴini Baba Samba? No, clip makko on anndi min koye nande mo mi woni ko ma, clip makko mi ndaari mo ɗo naane kono mi tenɗinaali mo hari moƴƴi tawi lanni. D'accord. Ah, Yero. Hinnu mo yaafo mo, yaafada mo yaafaaɓe. Allahumma amina. Ah, Yero. Ah. Way no miɗen jooɗi Fass ɗo fewndo miɗen ndaara on Jama TV. D'accord, min ni Yero. Na. Haray miɗo invite jeunesse Faro on fop le 3 décembre ñaani nan. Ah, d'accord, alaa problème, haray ko en gooto. Merci beaucoup. Haray miɗo hokkana sorti San Faro on fof. D'accord. Wonɓe Ñaari Tali, wonɓe Faasi, wonɓe Kolobani, wonɓe Wakamu, wonɓe Grand Yoff. Sorti San Kambaya on fof. D'accord. Merci beaucoup. Merci beaucoup, Mister Yero Faro. Ndaaranan ɗon tun son hara ko welɗo awa. Non, na ella, mi addante jooni ko faalaɗa. Eyi, hara meɗen jooɗi ɗo Fass ka terrain ɗo meɗen ndaara ma. Merci beaucoup, mi salmini ɗon Kouyaté nani. Ah, d'accord. Merci, merci beaucoup. Allez, 78 116 82 38. Badiane. Ah, en tout cas, DJ Bella, hannde émission men on ɗo en yewtay tun fii fatunde paykun kun. Yewten kadi fii kamɓe artiste ɓen, parce que vraiment, avant tout, d'abord, on respecte les artistes, on respecte aussi ce qu'ils font, parce que no muusi kadi winndugol déjà un texte, winda un son complet, hino satti. Itte sikke noon winda album o complet, c'est très difficile. D'accord. Ƴettu goɗɗo. 78 116 82 38. Salamu aleykum. Aleykum salam. On jaaraama, eɗon e jam? Alhamdulillah. Golle e galle? Alhamdulillah. Merci. Ko noon homɓe ɗo nodda men honto ɗon maake honno? Allo? Hiɗon nodda men honto ɗon maake honno? Ɗon nodda on Benn Tali. Benn Tali. Ah. Yo, min salmini ɓe Benn Tali ɓen fof. Waaw, on jaaraama. D'accord, ko honɗum an kadi addanɗaa ka kiikiiɗe ɗo? Ɗum ɗa 100 francs mo ne timmi. D'accord, 100 francs boobu bàyyi. 100 francs, 200. D'accord. Awa. 78 116 82 38. Kala kadi wonɗo ka Kingal ɗo, mi salmini Sara président on, haa e vice président on, haa e kanko kadi rewɓe fof wonɓe ga ɓen. Kingal, so a nani noon Kingal, ko Sénégal e la Guinée. La Guinée, Sénégal. Ko on groupe wiyetee Kingal. Kala taximan jo mo majjuɗo ma, kaka Kingal ɗo arta. Menen ancien ji ɗin fof ko ɗo men woni. Merci beaucoup. 78 116 82 38. Hannde ko vraiment ko fii Baba Samba wonɗen e yewtude fii mum. Aha, Badiane, bon, Allah waɗata ko haana. Ouais, c'est ça aussi. Ouais. C'est ça. En tout cas, on va pas se limiter juste à dire Baba Samba, Baba Samba. C'est pour tous les artistes, vraiment, vraiment. Avant tout d'abord, respect à tous les artistes, on le respecte. Mais franchement, no woodi oubli ñano mo anndanɗaa hoore ma, responsable ɓe ɓen, autorité ɓe ɓen, surtout ministre de la culture, ino minimise telen artiste ɓen. Ok. Acca, ƴetten goɗɗo ka ligne. Allo? Allo? Allo, oui. Allo, jaaraama, ɗa e jam? Iɗa e alhamdulillah, ɗon goy. Si a no muññi, alhamdulillah. Ayo, min hiwro on ɗon. Awa, ɗon inne honno, ɗo nodda men honto? Na? Hiɗon inne honno, ɗo nodda men honto? Mi inne Ceerno Ibrahima, nodda on ɗo ha Medina. Ceerno Ibrahima depuis Medina. Ah. D'accord, mi salmini on, mi weltanike on. Eyi. Ko honɗum faatude Baba Samba nden joue e mon, parce que en tant que artiste jo? Waay, waay, yo Allah yurno mo, yaafo, yaafo mo, yaafaaɓe. Allahumma amin. Yaafo ɓe, yaafo en settitan enen kadi. Amin, amin. Parce que ko artiste jo men jano. Vraiment. Mo fof hiɗi. D'accord. Darantooɗo worɗe ndin kadi. Ouais. D'accord. Merci beaucoup. 78 116 82 38. Way Badiane. Voilà, weltanoɗen kadi wonɓe noddude ɓen participant, kadi wonɓe ndaarde ɓen Jama TV kaɓe woniri wo, weltanoɗen ɓe. Donc je disais que hannde être un artiste, c'est vraiment quelque chose qui est très dur. Ouais. Très difficile aussi. Ouais. Parce que ya jooɗo e coin ma, ma joɗɗa e chambre ma, ma e appartement ma, ma e galle ma. Miijitoɗa vraiment haalaaji, tokkindira ɗum haa feewa, proposa ɗum communauté on, kamɓe kadi ɓe jento, an ya haa nawna, ma wona en danger. Les responsables de la culture guinéenne, les bonnes volontés, hara fus ɓe wolta fii mum, ɓe ndaarata, ɓe wowlata, ɓe tefata, haa tanki on tigi no woni gravement malade, ma haa on tigi feƴƴina, tawata noon jooni ko ces personnes là qui vont venir après dire que pourtant, haray c'était un grand artiste, hari mo wakkilani culture on, hari waɗi ɗum ɗo, ɗum ɗo, ɗum ɗo, ɗum ɗo. Donc ça, c'est des prétextes, c'est des mots ɗo hoore ma ko médecin après la mort, et ça doit s'arrêter. Depuis Navigator, ouais, haa addi hannde, ko artiste ɓe njelo feƴƴini, tawata responsable ɓe jooɗoto ɓe wiya, pourtant haɗa ɗo no wakkilani artiste, no wakkilani culture on. O waɗi ɗum ɗo, o développé ɗum ɗo, ni e ni e ni e ni. Et pourtant o nawnuno avant ɗum no wowlede. Et pourtant kadi hay hiɓe anndi kadi kaari hino nawni. Ma hiɓe anndi hari kadi kaari hino annda. Déjà, si vraiment c'est des bonnes personnes, goɗɗo si cartoni pendant des années, himo cartonude, jama no jentade mo. Yehi ha un certain moment o muti, pourquoi pas on jama on ɗaɓɓita mo, ko honɗum mutini mo? Ok, ƴetten goɗɗo, ko honɗum mutini mo, ƴetten goɗɗo ka ligne. Allo? Allo, oui. On jaaraama, ɗon e jam? E jam tun, alaa toon. Alhamdulillah, ɗon nodda men honto, ɗon maake honno? Ok, ko DJ Layba depuis toon e Gara Kaari Allah. DJ Layba, ko honno wayɗa e jam? E jam tun. Haa jooni feƴƴi e jam hanki? Alhamdulillah, feƴƴino e jam. Kono ɓanndu muusaali moƴƴa? Allo? Allo, oui. Laay, meɗen heɗi ma kikiɗe ɗo ko addanɗa men an kadi. Ala toon fof. Alhamdulillah. Jam toon. Ok, Laay, sen yewtay e a ɗuytay télé ma on seeɗa, ta ko enen wata famondirde, mais so tawi no répondre ka télé, c'est un peu bon. Haray woni ɗa on quoi, ahan. Badiane, continue, ka mi ñoƴƴuno ma ɗon arta. Ah, donc, DJ, par exemple, un artiste mo ganduɗa hoore ma vraiment ko wakkilaniɗo culture on. Depuis, par exemple, 10 ans walla 15 ans, haray mo mari succès. Minimum, hay c'est que 1 an de succès o waɗi. Yehi ha un certain moment, o muti jama o, ala nandande kadi inde makko, ala nandande inde makko fino wowle. Pourquoi pas le responsable de la culture waɗa des enquêtes pour voir ko honno on tigi jokki, ko niveau honno o wonani. Est-ce que joni o perdu de vue? Est-ce que joni o perdu mémoire? Par exemple, il y a le rappeur là qui était devenu fou. Comment s'appelle encore? J'oublie son nom. Mo traîne ka, mo traîne no labbe. Et était vraiment fou. Mi fagiya. Voilà, exactement. Ko honno hande on ɗon woni waɗanali rap hip hop Guinée? Ko honno hande on ɗon hande kamɓe ƴawni déjà, le, voilà. Ɓay on ɗon nawni ko responsable uji hombo ɓannitimo, essaye au moins ñawndugol mo pour qu'il revienne dans la société, pour qu'il recommence sa musique, pour qu'il revienne encore dans la communauté comme une personne normale, comme une personne physique. Il y a personne. Acca, ƴetten goɗɗo ka ligne. Assalamu alaikum. Allo? Allo? Oui, sala, ɗay jang? Alhamdulillah. Ɗon nodda mi on to ɗon inne honno? Ɗon noddan ha Grand Yoff meɗen, Culde Ba. Grand Yoff? Aywa. Way, ɓe Grand Yoff, mi salmini on, miɗo weltani on. Kono ɗum wiɗon onon kadi fatunde Baba Samba en tant que l'artiste yo Guinée. Ah, si na tigi tigi o yormima moƴƴa, haray meɗen duwannomo yo Allah hinno mo yaafo, yaafodamo yaafanoɓe. Allahumma amin. D'accord. Ara mi weltanike on nani? Awa, on jarama. Merci beaucoup, DJ Laye Ba. Si ɗa wawi natude ka ligne, ɗa wawi natude, parce que, bon, an kay ɗa duwa wadde intervention e mo en tant que animateur jo wonɗo ɗo, wonɗo lancude culture guinéen on. Merci beaucoup. Hara en salminimo, Wayi Badiane, continue yewtere nden, parce que ɗa andi koko hawta, donc komo kala ɓuccu seeɗa. En tout cas, DJ Bella Djouli, en grosso modo, tous les artistes guinéens, que ça soit les artistes qui sont en Guinée, que ça soit les artistes guinéens qui vivent à l'extérieur, il faut savoir que la culture guinéenne est en danger. Il faut savoir aussi les artistes guinéens, ils sont en danger. En danger pourquoi? Parce que si jamais si goɗɗo e maɓɓe nawni, ma heɓi problème, ma heɓi difficulté, ganduɗa ma ko difficulté grave, il y a zéro assistance. Il y a pas d'assistance au fait. Kamɓe ko tankiɗa selli kono wondi. Donc, kono mi haalama nane noon, depuis Navigator jusqu'à présent, ko jelo artiste ɓe nawni, waali, feƴƴini. Tawata ko si feƴƴinama noon, ɓe ara ɓe wowla, kaari no moƴƴuno, kaari ni e ni. C'est pas ça. D'accord. Kaari no moƴƴuno, kaari ni e ni. Allo? Allo? Allo, oui. On jarama. Ça va? Hadiza. Non. Hadiza, Hadiza aɗa e jam? Jam tan. No marsude no ɓe Grand Yoff? Ça va. E jam aussi. Hadiza, a yi en heɓi tresi molanaɗo, woni Baba Samba woni ko feƴƴini. Kono wol, marɗan kadi ko yewtaɗon. Baba Samba. Mais on ɗo artiste ji kam mi andama. Mais yo Allah fewne yafomo. Amin. Yafodamo yafaɓe. Allahumma amin. Yo nisan ko neɓana aduna sabu moƴƴanede makko laaka. Amin, amin, Hadiza. Allo? Allo, oui. Way, voilà, kon ɗum ɓeytanɗa ga kekkiɗe ɗo. Ah, lan yuro bandirawo wonɗo ɗon aussi. Mo inni Amadou Badiane. Amadou? Badiane, mo faala deuxième femme, sa jombaka. Non, non, min ko marié jo. Ah, d'accord, ok. Non, ko si, ah, ko ɗum goti min si. Ko ɗum ɗo moƴƴi e ma, na ɗum madame Badiane nani ɗum. Aray, awa. Ok, mi nani ɗo ina ɗo, comme ni, o feƴƴinɗo koye, mi anda koye oto na ba, hein? Allo? Ko mi waɗi mi waɗali comprendre ko yewtuɗon kon. C'est-à-dire, Baba Samba ko acteur de culture molanaɗo, yimowo, wawɗo yimude, marɗo talent. E ko Guinéenjo, ko Pullo Fuuta. Donc, hiɗa anndi mo mari mo signidino e Benedi Record, ko label moolanaɗo o woni e mum. Mais o yehi, o nawni seeɗa. Donc, o yehi dayel Mali e golle makko ɗe o nawnori toon. Mais jama on nandi ɓe waɗnorali hila. O feƴƴini kadi ɗo yo ministre de la culture walla label makko on hewre mum Benedi Record taƴam fure on billet d'avion artira. Tawi ko ma ɓe ƴetta sept place, ɓe rewna ka laawol, ɓe artira fure on. Donc, en tant que artiste wawɗo noon, donc haray menen meɗen condamne ɗum ɗon quoi, en fait. Non, non, loolu, ɗum ɗon kay, c'est pas normal. D'accord. Ɗum ɗon kay no ɓe waɗiri no wonaa ko haani. Mais feƴƴa ko min ma kon. Si wonno enen jeunesse on hiɗen jogondirno moom. Enen wonirɓe Sénégal ɗo ɓe rek hiɗen jogondirno. Wontirɓe Mali ɓen kadi jogondirayno. Sabu no lawo maynude pays Afrique on fof. Guinéenɓe ɓen ko ɓuri ɗuuɗude ko Sénégal. Te si ɗen jogondirno enen wonɓe Sénégal ɗo ɓen hay so hiɗen marno hay so ko kees mo anndanɗaa hoore ma. Chaque mois, ko on tigi ko Allah taaginani ɗum, yo on tigi waɗa ɗon. Chaque mois, hay so ko mo be 500. Pour en cas de cas, sen heɓini mo sella, walla si goɗɗo feƴƴini, walla si dal, sen heɓi problème dal. Ko ƴetten ko kees ɗon, wallitoɗen famille men on, enen kadi. Vraiment. Comme ni no oɗo mayri ni, hannde exemple, hannde enen ɗo, si ɗen jogondirno, kamɓe Fulɓe Fuuta wontirɓe Mali ɓen, kamɓe kadi ɓe ñembayno en. Mais ko enen ɓuri waɗde faible, enen hikkorɓe Sénégal ɗo ɓen tawa. D'accord. Ɓe waɗi faible moƴƴa. D'accord. Nder ene jeunesse wonɓe Sénégal ɗo ɓen. Ok. Ok, merci, Lande, Ndera Balde aussi. Merci beaucoup, Hadiza. Ok, 78 116 82 38, a nani ko jiwo, souvent o nodda ɗo waɗa intervention moƴƴa. Mais est-ce que ko woli ɗo kon, en tant que jeunesse Moyen Guinée, est-ce que na bureau Moyen Guinée doit organiser ɗum ɗo? Non, la jeunesse Moyen Guinée on tout. Ça concerne toute la Guinée, en fait. Ça concerne tous les Guinéens. Hannde si nama la Guinée, wona Moyen Guinée, na Basse Guinée, na Guinée, Mais attends, attends, Nord Guinée. Attends, attends, Ça concerne toute la Guinée, hein. D'accord, mais ko wonno kon, c'est très important. C'est-à-dire, créer compte, walla wona normalement compte social pour les Guinéens. Ƴetten goɗɗo ka ligne. Allô? Allô? Allô, allô? Allô? Allô, oui. Ça va? Ça va bien. Ay jam. Donc, aca. Donc, je disais que ça concerne pas uniquement à la Moyenne Guinée, mais toute la Guinée, hein. Toute la Guinée, par exemple, créer un compte social, maintenant, vraiment, ça concerne tous les Guinéens du Sénégal. D'accord. Maintenant, normalement, chaque fin du mois, par exemple, maintenant, 500 francs walla 1000 francs, wona caisse, ko un compte épargne, normalement, ko to wonta, compte bancaire. Mais est-ce que ɗum ɗon c'est possible aussi? Voilà, anndi kon ɗo minirma, kon minirma Moyen Guinée on. Parce que Forêt, ɓe mari on caisse, pour te dire. Forêt ɗo e fanɗude mum. Chaque 2 semaines, no woodi ko ɓe fottata. Oui, mais ça concerne la forêt. Voilà, mais ça concerne la forêt. La forêt. Ben, attends, mais je viens, je viens. Basse Guinée, la même chose. Haute Guinée, la même chose. C'est famde. Mais ko Moyen Guinée, parce que ko ɗum si wiya quatre coordonnateurs, ƴetten goɗɗo ka ligne. Allô? Allô? A faami? Donc, ko, c'est-à-dire, enen, dans les conditions normales, si innama coordinateur Moyen Guinée on no ɗo, coordinateur Basse Guinée on no ɗo, coordinateur Guinée Forêt on no ɗo, coordinateur Haute Guinée on no ɗo, ɓen no duwa joɗade waɗa hunde wotere. Mais si tawi ɓe tawi andi, la Guinée divisi kon, c'est un peu no man woodi problème e kodeji ɗin. Acca, ƴetten goɗɗo ka ligne. Allô? Allô? Allô, oui. Ça va? Ça va bien, ɗo e jam? Cool. Kombo? Donc, en fait, mi sikki ɗum o Guinée divisi kon, woni quatre régions naturelles o, mo kala no mari korɗo e mo kala no mari représentant kamum, est-ce que na ɓen ɗon doit organiser de kaɓe, parce que si Moyen Guinée, à 95% ko enen ɓuri ɗuɗude. Est-ce que sen organise ɗum ɗon, no ɓeyɗa organise, no ɓeyɗa organise ɗum, est-ce que quatre coordonnateurs ji ɗin kadi wata joɗa nokku goto, inna ɓayde waɗ ɗum ɗo, waɗen social, waɗen caisse goto, enen itten quatre régions naturelles, natrini, yaltrini. Est-ce que c'est pas l'organisation, on organisation ɓe doit waɗude? Ça va être très compliqué. Ça va être très compliqué, Ça va être très, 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 très compliqué. Mais ça n'arrête de bon ko woli kon. Elle parle dans l'ensemble, en fait. L'ensemble guinéen, ouais. Parce que kanko souvent hadi taw no défendata. Allô? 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 Allô, oui. Allô, oui. Nala toon? Kan hombo ɗa nodda men honto? Ko min Halimatu lan nodda on ɗo e Gueule Tapée. Halimatu depuis Gueule Tapée. Haray ko Khadija woli kon, haray ko ɗum ɗon, ko ɗum waɗi haa mi noddi ɗo, haray ko woli kon ko goonga. D'accord. Ɓe duwa waɗde ɗum ɗon. Est-ce que onon jeunesse on so nodditaama, est-ce que ɗo yaade ka wona nodditeede ɗon, onon jeunesse on hewre mum? Ah, minen kay si min nodditaama min yahay, kono onon hoore ɓen taw hay min meeɗa nande ɗo noddi ɗo goɗɗo taw ɗo noddi taw hay gooto. Goonga ma. Donc hoore ɓe namene, min na, mi ala hoore. Donc ko goonga mon kay ɗon ko, mais inchallah, mais jooni en ndaara no association ji ɗin créira ɗin piiji, waawe wonde l'ensemble joɗɗo waɗe réunion, mo kala adda point de vue mum, ndaaren ko honno gotte, parce que ko très important ko honno woni ɗon kon. Billahi, ko ɗum waɗi haa min noddi ɗo sa. D'accord. Mi tawi il faut mi nodda min kadi ma ɗum ɗo weli lan ko haali ɗon kon. Merci Halimatou. Ok, Halimatou depuis Gueule Tapée. Donc Hadissa, Halimatou, mon point de vue, way kono wiɗa jiɓɓe ɓe ardi hakkille. Machallah, mais ɗum ɗon, on va faire une autre émission nana vraiment yewtay. En yewtay fi ɗum. Uniquement fi on ɗon, on ɗon, on ɗon thème. On ɗon social. Ok, d'accord. Mais aujourd'hui, ce qui nous concerne, c'est les artistes, quoi, tu vois. C'est les artistes qui nous concernent. Hande, si la régie a la vidéo, ou bien si la régie a les vidéos, on a vraiment ko ɗon ɓe embarqué corps, no Fure, Baba Samba. Baba Samba on. Elle peut diffuser cette vidéo. Comme ça, jama on wawa yiide, ɓe anda exactement, wona ko modifié, wona e wowlede fi mum, mais ko réalité waɗuɗo toon e Mali, Bamako, ɓay artiste jo international guinéen jo feƴƴini. Wona kadi Guinée Bissau de, ko mo Guinée Conakry. Baba Samba goto manduɗo on, ɓay o feƴƴini toon e Mali, Bamako. Tawi ko ɓe obligé o ƴettugol Fure on, embarque mo e cette place, walla mi anda ko mabbana, fi waɗugol rapatrier Fure on e la Guinée Conakry. Déjà, so yi vidéo, ene ɗo déjà vidéo on, ko kanko Fure on woni ka hoore oto on dow, no haɓɓira ɗon ɓoggi. Ɓoggi. No haɓɓira ɗon ɓoggi fii yo artirgol mo, artirgol Fure on la Guinée Conakry. En tant qu'un artiste international guinéen, en tant qu'un artiste ko anndanɗaa hoore ma hari waɗay sensibiliser la communauté guinéenne, waɗay sensibiliser la jeunesse guinéenne, en général, mondial. Donc, oɗo hannde o feƴƴina, tawata y a aucun responsable, aucun responsable de la culture guinéenne, aucun responsable des artistes guinéens, aucun responsable des artistes guinéens urbains, ƴettowo konngol, ƴetta responsabilité mum, o inna, mi ƴetti en charge Fure on yo artire e voie normale. Hara wona ƴettugol vraiment ɗum ɗo ko haybingol Fure, woni Baba Samba on. Woni kadi jippingol honneur Baba Samba, ganduɗaa hoore makko. Baba Samba, c'est quelqu'un qui s'est battu, qui a défendu la culture, qui a formé des jeunes. Beaucoup de jeunes s'inspiraient de Baba Samba. Hannde on ɗon feƴƴina, tawa aucun responsable guinéen qui a l'audace de prendre les responsabilités, de faire revenir les cadavres par la voie normale. C'est désolant dans ce pays, franchement. D'accord. Ƴetten goɗɗo ka ligne. Allô? Allô, on jaaraama. Nala toon, eɗon e jam? Jam toon, ɗon e jam. Alhamdulillah, ɗo nodda men honto, ɗon inne honno? Amadou, mi inne, ɗo depuis Grand Yoff. Amadou Wuri depuis Grand Yoff. Amadou Wuri, ɗa e jam? On toon. Voilà, Amadou, a nani faatude Baba Samba nden ko min woni yewde ko, kono wiɗa ɗon an kadi? Eey, mi nani faatude Baba Samba. Baba Samba ko grand jam moƴƴo. D'accord. En torani mo, yo Allah innu mo yaafo, yaafude mo yaafa. Allahumma amina. Grand jam ko moƴƴo quoi. D'accord, yo Allah waɗu mo moƴƴo. Allahumma amina ya Rabbi. D'accord. Haray mi weltanike ma nani. Merci beaucoup. Salminen Grand Moussa Bella depuis Grand Dakar. Aissatou ɓeyngu makko. Ɓeynguuli makko ɗin fof de mi accali hay gooto. Salminen kadi jama on fop. Mi annitina on programme ji ɗin. PDG on ɗon no jooɗi ɗo hannde, PDG Nouvelle Génération, l'association ne'aaɗo, jibinaaɗo, wonaaɗo e ne'eede. Mi ƴetta goɗɗo taw ka ligne si mi arta. Allo? Allo, oui. On jaaraama. Jaaraama. Nala toon? A jam tun? Eyo, ko homɓe? Ko DJ Laay Ba. Voilà, DJ Laay arti. Ay. DJ Laay, fatunde Baba Samba, avant tout d'abord, ko no wiɗa ɗon? Ah, sina vraiment fatunde Baba Samba nden. Yurmi enen Guinéen fof, yurmi kala anndunoɗo Baba Samba. Aray vraiment yurmimo haa ñande on tigi kadi tawoyi Baba Samba. Wallahi. Mais toujours min mi wawa wiide enen Guinéen ɓe ɓen. Chaque fois en heɓay ko welata en, en nanay ko labaka e nder Guinée quand même. D'accord. Mais vraiment noon, alaa ko wawɗe wiide metti en, metti kala anndunoɗo Baba Samba, parce que goɗɗo si yehi haa hannde, hay si on, hara o nawno. Hara de o laataaki taw suuɗe, hara o nawno. Donc, o waawana hoore makko hay fus. Ouais. Donc, selluɗo on ino duwa anndude ko honno waawata dankorde o nawnuɗo mum. Wallahi. Mais, si yehi haa hannde Baba Samba DJ Laay, nawnaare, DJ Laay. Oui. DJ Laay, kono yiruɗa no ɓe artiri fure Baba Samba on no Guinée? No, ɗo, no satti, no satti, no satti haa ka tawata en waawata wowlude hay fusee mum, sina vraiment labaaka, labiranooka noon. Hay si tawiino ko honɗum o, hannde Baba Samba duwanooka embarquereede noon e mabbanawa walla e sept place wal, tawata ko ɗum ɗon ɓe waawata mo natte kamen Guinée. Ay. Sina vraiment no yurmi quoi. D'accord. Mais noon, alaa ko wawɗen, parce que waɗi haa paari. Donc hannde ko jippingol toujours, enen Guinéen ɓe ɓen, ko jippingol ɗen. Ay. Parce que ɗum ɗo, ça fait no irɗa, no irɗa o, no miijitorɗa o, tawata vraiment ino satti, no duwa Guinéen, no duwa change ko woni e waɗude kon quoi. D'accord. Parce que na enen tun woni Afrique ɗo, pays Afrique anndanɗa hoore ma, awa si hawri enen tampere nden, ko nanngayno ko wiya Africain kon fof tawata enen ko enen Guinée en mbi ɗum ɗon. Tawata haray no gasa, hay si en tampi, ko seeɗa. Ouais. Sifa o neɗɗo ɗo hannde, marirnoɗo ni talent, si Allah waɗi o feƴƴini hakkunde ɗo e Mali ɗo, vraiment, haray naani o duwano nattireede ka. Ouais. Mais waɗi haa paari, yo Allah hinno mo yaafo, yaafoda mo e yaafaaɓe, yo Allahu lanɗo taw ko neeɓanno aduna kon, ko taw hara vraiment affaire on no tuusilan haa yewtere tawata vraiment mi forsa, wallahi no metti, hangi no metti. Yo Allahu lanɗo on okkoy mo aljanna, yo Allahu lanɗo on okkoy mo aljanna, mi torike mo Allah, mi torike mo Allah. Allah yo ninsu ko neeɓanno aduna sabu moƴƴaneede makko laakara. Vraiment haray enen Guinéen on fof ɓe tawata ɗum ɗo on welaali ɗum, en yaafoto quoi. D'accord. Parce que waɗi haa paari. D'accord. Vraiment, merci. Merci. Merci, DJ Laye depuis Grand Yoff. Merci beaucoup. Hanki pooɗaare ndun ko menen ñallidi. Donc, hari mi moƴƴa hanki. Voilà, e on nani ko Amadou Badia wi ɗo kon, donc émission men on non woɗɗike. Ko lanni kam. Lanni. Na woni. Donc émission men on woɗɗike, haray e waynodire woni. Haa kadi yontere hannde enen e DJ Diallo. Donc waray nallan ardinanen ka yewtugol ɗon programme ji ɗin. Haray le 24 décembre, haray ko teddungal jama on fof ɗe mari concert janno stade Iba Mar Diop. Ko hombo no woni arde ko Mamed Junior Fatako wonde anti-crazy. Ƴetten dernier auditeur ka ligne. Allo? Allo? Voilà. Allo? DJ Bella, oui. Nala toon? Oui, on, tawi ko min Alpha Ba Colobane. D'accord, grand Alpha, way. Wallahi, ko affaire on tuusilan vrai. Mais no anndi hunde nde ƴeɓela. Naam. Wo mo yiɗi ma okkete dolokke ndaar mo ɓorni on. Laapoy. Premier taw enen, hiɗe waawi wi'ude enen ko en Guinéen, kono vraiment enen kadi, enen en alaa wiyete laamu nani. Naam. Ɗum ɗo ko état men on, état on woni en alaa gouvernement, ko ɗum woni ɗum ɗo. No, sartuɓe culture on, change. Hiɗen mari leydi kono en alaa gouvernement. Vraiment. Kono anndi laamu soori ko men d'accord, alaa, mi yoɓɓay ko émission wonɗa, mi alaa puusude haa yeeso, kono noon laamu soori, en anndi, en fof en anndi fii mum. Way. Non, bien sûr, hannde en goonga, ɗum ɗo ɗa felliti ɗum ɗo wonaa ɗum ani ka. Vraiment, vraiment. Ɗum ɗo no yurmi, no yurmi, no yurmi, vraiment no yurmi, haa ko goɗɗo mannaaki. Wallahi. Wallahi azim. No yurmi. Ko ɗum woni problème o, ko état on woni problème o, mais ko garajo on émission ɗo, invité ma on ko haali ko vraiment ko goonga. Ay. Mo invité ɗon ko haali ko, salminama au passage encore, mais ko haali ko goonga o haali. Goonga wallahi. Non, yurmi haala, ko ɗum tun yiltitiran ka émission oɗo DJ, haray mi heɓi kala ndikkuɗa e jam. Non, mi weltanike amma. Lan anndi a ɗaanike o saati mi jippi ɗo. Hein? Lan anndi a waalike o saati min jippi. Non, ko ɗa anndi, ko mi haala ma ko ɗa anndi. No anndi vraiment, enen kay mbiɗa waawi wiide koye Guinéen, kono ka fii ere gouvernement walla goɗɗum ko chaque jour en nanay ko welata en enen courtisan o. Mais noon, banndiraawo am naatɗo naane on ko haali ko vraiment ɗum ɗon ko vraiment e doit wattinande yiide e mum. Way. Il faut jogondire, jogondire en, enen ko Dakar ɗo ɓuri ɗuuɗde, enen ɗo ɓuri ɗuuɗde, a faami. Il faut jogondire waɗen neene gooto, baaba gooto, ndaaren no yaara yeeso. Laapoy wallahi. Ko sifa ɗum ɗo ko image ɗo no kaani wallahi azima. Kaani dey. Haray ko ɗum to yiltidirno lan ka haray. Mi yettima haa sa fermis mi waɗano. Merci beaucoup, Grand Alpha. Merci, mi weltanike ma moƴƴa. E haray noon hiɗa anndi morceau Grand Alpha on, ɗum ko Alpha jo darata. Yejjitumo dey. Voilà. Donc haray tigi tigi on kono mi yewtira noon le 24 décembre. E haray ko nouvelle génération woni ko organise concert Njano, e stade Iba Mar Diop. Ɗum ɗon ko hombo woni arde ko Mamadou Fatako e Anti Crazy wondude Sénégal ɗo, Hezbollah, Alkaza, LG 224, artiste ɓe woɓɓe goo e woɓɓe goo e woɓɓe goo. Nde ñande le 24 décembre, ta gooto tardu sakko o leeta. Wala arten ɗon ka 3 décembre, ɗum ko DJ Bella Joli woni wadde anniversaire mum on, e anniversaire émission, e Ndaaru Yiɗa on, pendant 8 ans mo dogude ka GDP TV, haa o arti ka Jama TV. Haray mi waɗa feeto fii makko. Donc émission ji ɗi fof ka laaɓay poyi ka hootiren Fuuta, haray ko ɗum waɗi. Alliance de la sous-région, 31 et le 1er janvier, haray ɓe noddi Bagada Wonson, e Junior Bari maintenant c'est accord. Donc wondude kadi e Binetti Mali, ɗon kadi ko festival fii fop. Haray fop no nodda stade Iba Mar Diop. Haray Badiane, sino woodi ko yewten seeɗa, parce que en artoye fii o structure mo créé-ɗa ɗo, yewten fii mum, mais kono ɓatto tan, no hunde no ɓatta, ne arta yewten. Kono ɗum aɗa ko waynoɗa ɗon, haray jonde rendez-vous boy haa yontere hannde, so Allah jaɓi. Voilà, DJ Bella, ko weltanagol d'abord la communauté guinéenne, weltanoɗen kadi nodduɓe ɓen fof, weltanoɗen kadi sonnaaɓe, tawata ɓe heɓay initiative, siga ɗiɗo initiative haa nodda e télé, jonnira voix ji maɓɓe, jonnira kadi participation ji maɓɓe ɗin. Merci infiniment à toutes ces dames. Merci aussi à Grand Alpha Koloban, parce que mi yiyay souvent o participay. Way. Merci aussi kala, voilà, kala accituɗo hakkille e événement ji saatiɗi ɗin, woni le 3 décembre et le 24 décembre et le 31 et le 1er janvier et le 22 octobre. Ok. Dernier auditeur, nani, ka régime. Allô? Allô? Allô, oui. Oui, on jaaraama. Nala toon? Alhamdulillah. Ok, ko min Original. Laay Original. Oui. Laay no wayi? Janto yeddaɗo. En tant que artiste jo, ayi Baba Samba feƴƴini. A yii no woniri noon. Kono ɗum marɗa conseiller l'artiste ɗimmo e maɓe, Laay Original. Ɗo kay affaire on depuis bimbi aden no waɗi paresse, wallahi, no waɗi paresse. Vrai, vrai, ma grand jo mo anndanɗa hoore ma on sigi. E waɗi diye makko seeɗa ko feƴƴi, seeɗa ko wawata annditude hi ko neɗɗo mo anndanɗa hoore ma laaɓa ɓerndejo. Toujours encourageyɗo e toujours findinayɗo jama Guinée on e surtout ma menen fayɓen e culture on kadi quoi. Darinooɗo, déciduɗo kadi naɓugol culture guinéenne o à niveau international. Wonno vision makko e encouragugol kala desuduɗo hi waɗa e culture on. D'accord. Ayi, joni noon si tawi woni hannde aɗen finidi tawi ko noon waawiri yiirude, a taway c'est dommage quoi. Ko noon, ko noon. Tu vois, e haray tun kadi, e culture on, enen culture men on hiɗen manki soutenance buy. D'accord. Chaque instant, min Laye Original, min ko ɗum mi haalta chaque instant, no manki soutenance bus. D'accord. Parce que ka domaine ka arduɗa wo a yiyay faiblesse. Ka yaaruɗa wo a yiyay faiblesse on quoi. D'accord. Parce que hannde ko tippingol valeur on ɗo normal, tippini ɗum ɗo, o image ɗo tun no waawi tippinde, no tippini image artiste guinéen on quoi, e kadi no tippini culture on kadi men quoi. Way, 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 way. Ayi, woni ministre de culture on, woni président on, woni ɓe fou, fou quoi, parce que ɓe fof maɓɓe ɓe ɗaanike. Vraiment. Surtout ma maison de production makko on, Benedi Record, activement. Way. No waɗi triste haa ɓurti quoi. Parce que wona innugol ko moyen manqué quoi. Way. Ko angal soutenance. D'accord. E angal considération. D'accord. Parce que ko angal considération waɗirta ɗum ɗo ni quoi. Ok. Mais noon ko yo Allah wallu en, yaññana en ɓerɗe ɗen, waawen muññondirde, waawen yiɗindirde. Gooto ɓe yiɗana ɗimmo mum ko yiɗani hoore mum kon quoi. Allahumma amin. Allah waawa en muññaade quoi. Parce que ko wii ko yo muññondir aro mi yaafo on. D'accord. Parce que, tu vois. Merci beaucoup. Allah inno mo yaafo mo, yaafoda mo e yaafaaɓe. Enen kadi yaafo en si ƴettita en quoi, waɗa en e laawol feewungol. Merci Laye Original. Hara mi weltanike ma. Ok. Merci beaucoup. Haray voilà, ko ɗo woni artiste o, dernier waɗɗo intervention on, waynondiren. Ɓay. Ouais, merci Laye Original en tant qu'un artiste, on nani, o naati, kanko ɗo jonni contribution makko on. Donc je pense que il faut respecter les artistes. Ouais. Il faut respecter nos artistes, encore une fois de plus. Woni wonɓe la Guinée, woni ɓe ala la Guinée. L'essentiel que tu sois un artiste guinéen. Il faut que ces personnes-là soient respectées. Il faut que la culture guinéenne soit respectée. Il faut que nos responsables, vraiment, kamɓe occupé culture guinéenne o, ɓe accita hakkille maɓɓe moƴƴa e côté ji ɗin fof. Dans n'importe quelle branche musique mo watta, ɓe accita hakkille maɓɓe e mum on e branche ji ɗin, e calɗi ɗin fof. Wona yo ɓe favorise e caldu woturu, hara ɗiya calɗi fof hino futtude. Vraiment, hannde ko feƴƴi kon, c'est déployable. Franchement, c'est manque de respect envers les artistes guinéens. C'est manque de respect total, encore une fois de plus, envers la famille Baba Samba. C'est manque de respect total envers son image, envers sa carrière en tant que musicien, en tant que porteur de voix guinéen. Franchement, en tout cas, espérons que ça va s'arrêter là. Espérons que c'est la dernière personne, manana hoorema artiste jo feƴƴinoowo la Guinée, traiter ce genre de gestion. Franchement, c'est inhumain. Vraiment. Haray ko weltanagol wonnooɓe ndaarde ɓen fow. Jonno rendez-vous, inchallah, le 22 octobre, DJ anniversaire DJ Bouba. Le 3 décembre, woni anniversaire DJ Bella Joli e émission makko. Voilà. Le 24 décembre, ɗon anndi kadi ko nouvelle génération woni waɗde concert njano stade Iba Mar Diop. Mohamed Junior Fatako, Ansi Crazy, tawta les artistes guinéens wonɓe ɗo e Sénégal. Le 31 et le 1er janvier kadi ɗo nganndi ko Alliance de la sous-région woni e waɗde festival FIFOP. Donc tous ces rendez-vous, c'est pour vous les Guinéens. Tous ces rendez-vous aussi, c'est pour les Guinéens et c'est pour la Guinée. Et c'est uniquement pour relever des défis et participer au développement de la culture de notre cher pays qui est la Guinée-Conakry. En tout cas, nous vous confions ces quatre événements, juste quatre événements. À chaque fois, on vous fournit nos efforts. À chaque fois, min jonnay on konnguɗi annda hoore ma vraiment koko wawata on findinde parfois, koko wawata on jalnude parfois, parce que parfois heɓoɗo émission ji tawa DJ Bella wowlay tawa ko ma jalon. Bouba la même chose, min Amadou Badiane la même chose, et d'autres personnes aussi la même chose. Donc il y a juste 3 heures de temps, annda hoore ma on aray, remercions ces personnes-là, remercions vraiment ces personnes qui se sont battues durant un an. Un an fof hiɓe weltinde on, un an fof hiɓe jalnude on, 1 an fof hiɗon humpa ko hombo woni kaari. Donc maintenant 3 heures de temps fonda e DJ Bella Joli, 3 heures de temps fonda e DJ Bella, DJ Bouba, 3 heures de temps kadi fonda e nouvelle génération, 3 heures de temps kadi yiya le responsable de la sous-région, Alliance sous-région. Donc en tout cas ces quatre événements sont entre vos mains. Guinéens et Guinéennes, rendez-vous inchallah le 22, 24, le 22, 24, 3 et le 31 et le 1er janvier. Haray ko gootum inchallah. Merci et restez connectés à la télé Jama TV tous les lundis, laaɓay poy inchallah. Merci. Merci beaucoup Amadou Badiam, merci grand Alpha depuis ton e Colobane. Haray ko clip makko on wonɗen e waynorde, kanko grand Alpha. Parce que ɗon anndi ko neɗɗo men, ko neɗɗo guinéen fof, mais ko neɗɗo Jama TV. Merci Khadija, et merci Halimatou depuis Gueule Tapée, et merci aussi kala nodduɗo ɗon, min accaali hay gooto. Ka laaɓay poy, en wi en yontere hannde. Jeudi, ɗen mari émission kadi, ko on émission wiyetee Ndaaru Yiɗa. Haray noon en addoray kadi e piiji kesi. On se dit bye, merci beaucoup, ciao. Haray mi weltanike fop. Kori yalfane lan, wana min ko ayɓe ɓen. Ko ɓe faalano kon ne, adi ko ɓe wattu. Kono Allah tanaki. Kono Allah tanaki. Hadi faale lato. Ino woodi woɓɓe, on jaliday yeeso ma. Tuma dirtuɗaa ɗo wo, ɓe wontay ayɓe ma. Sifa ɓen mi faalaaka.